joni noon yonti mi rutto Ndakaaru hakke yontere mboɗo ɗo e nder Matam kono on teddini teddi weli yooɗi feewi on kolli kam ɗo tolnimi e mon ko ɗin gilli woni am fade mon yidde ɓamtare mon e ɓural mon yidde ɓamtare Fouta e ɓamtare Sénégal on mbaɗi ko hay goto waɗani on darima darde yodde gande kala komi waɗanani on tawat komi wawa hay somi wawama mi atto koɗo yiɗi ɗo e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati kala garɗo Matam ma andu ari e leydi teeru mawgu par ce que hunde fof ma won ɗo ma ndema ka yaaru yeeso ma jangde nde yaaru yeeso ma awo yaaru yeeso ma gaynak ka yaaru yeeso rewɓe ɓe daña ɓamtare debbo woni ɓamtare leñol ɓamtare rewɓe woni ɓamtare galle ɗum noon gande mboɗo rutto e belamma so Allah jaaɓi komi gartawo ɗo inogirde kadi ko fuɗɗa ko yo Allah ɓeydu ɓamtare Sénégal yo Allah wallu gande mi weltima no feewi responsable uji mon noon tinnima kamɓe fof darde mabɓe yooɗi feewi mi wino hande mi limata sabu enen fof eɗen gandi hol wonɓe ɗo responsable uji ɗo e commune o Matam kamɓe fof kono ɗo e département o e ɗo e région o fof gila e Boseya hay Ngenan hay Damga jeeri mum e waalo mum onon fof on darima Allah jarama on jarama